à Asie, Europe de l'Est, Europe de l'Ouest, Europe du Sud, 25 000 membres rendo non ɗon. E nder 25 000 membres rendo non, so suɓama wuro wango hono la Havre ni wiyama ko onon koye hoore mon fawa teddugal ngal on dokkama pewne ha feewa moƴƴine ha moƴƴa e wuro wango no Paris ni wona e Havre watte koye Paris par ce que Paris woni capitale France. So tawino ko Havre wonno capitale hay goto haalta ɗum hono ngal teddugal noon sen dokkama ɗum wona ko famɗi ndeke noon laaɓi eɗen jogui place to Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Alhamdulillahi rabbil alamin Allah siko ɗum wona minen golli ɗum min gara e ngoɗo wuro min tawi on oɗon golli ko way noon min gari ɗo komin sukaɓe min tawi ɗo jinnaɓe min tawi jinnaɓeɓe no dari nden darde no golla ɗen golle wadde alay sago min mbawi tan ko rewde teppe moɗon kala ko mbaɗanoɗon min ndewa hen minen ne min mbaɗa ko ɗum waɗi nde Cheikh Oumar naati wuro ngo nde Alhaji Seydou Nourou naati wuro ngo par ce que minen ceerno Nourou oɗo min daradamo tan ko Cheikh Oumarul Foutiyou min daradamo tan ko Seydou Nourou Tall Alhaji Seydou Nourou wadde so ɓen naati ngoɗo wuro gaddani en oɗo kibaru poɗɗo dani ngal ɗo teddugal potgal dani ɗoygol alanamin hankadin jonde alanamin ko dogdu tan e yiilade no ɗum moƴƴirta e no ɗum fewirta min mbaɗa noon te kadi wonde kadi caggal moɗon onon jinnaɓeɓe banggue rewɓe to e banggue worɓe to ganden noon hankadin so on ñalawma aroyi enen Havre en mbawa hen hedde caggal hankadin wona ni Havre tan mbiyanmi ko Normandie eyyi sibo Havre koye Normandie jeeya enen Normandie naaɓe en mbawa hen hedde caggal mi nani ceerno so wiyama Ousmane Ba kañum woni président rendo la Havre wiyama Ousmane Ba kañum ardina e ko way noon wona Ousmane Ba ardi ko onon gardi eyyi mi rutti on ballon kam rondade ngal dongal sibu ko goto rondi teddi so heewɓe ballodiri tan ma waw hoyfude yimɓe mbaɗa ɗum no fotiri yarude ni sen garri ha ɗo en gandi ko foti waɗoyede toon ko wona ko famdi sibu so wiyama eɗen mbaɗa congrès international rendoji aduna ɗi fof no nodde ha e lamɓe ne nodde diplomate uji no nodde joom gande meɗen anduɓe Cheikh Oumarul Foutiyou kadi no nodde ngara soɓe gari ɓe jewtata ko Fouta tan yewtete toon goɗɗum yewtaka toon eyyi sibu Cheikh Oumar woni Fouta sibu konko e hoore makko Cheikh Oumarul Foutiyou wi hoore makko eyyi o yetti hoore makko ko Foutiyou wadde ko Fouta tan yewtete toon on ñalawma noon jiɗɗen waddemo ko ñalawma mo ganduɗa en meeɗa yiidemo ɗo en e France ko ɗum jiɗɗen wadde enen Havre naɓe ko ɗum jiɗɗen wadde te eɗen gandine kadi eɗen mbawi ɗum wadde sibu ko Cheikh Oumarul Foutiyou ko saɗa waɗa ɗum ƴewata tan ko ɗum ɓuuri mawnude to eɗo ɓuuri towdude to mbaɗira ɗum ɗon sibo wona an gaynata eyyi kanko gueɗe makko omo andi no gueɗe makko poti fewirde te no poti fewirde fof ko nono fewnirta ha feewa wadde sen dondima tan en mbaɗi hen volonté e engagement seeɗa tan ko heddi ko mo jokki tan hoore makko ha timma wadde Seydi Tall a jarama min beltima min nani te min jaaɓi heddi noon ko eɗen jiiɗi kadi nene men Mama Farmata Bannor nan ɗo jooɗi kankone o ƴetta konngol o haala hen miijo makko no ceerno wi ni no ceerno wi joni ni bureau ji ɗi goni koye hesɗitinede rendo ɗo henne eɗen jogui no bureau kono ha joni kadi gonɗen tan koye yaccinde bureau ngo ko wonno ɗo ko nan ɗo ha joni on kadi feeñiɓe min ɓeydama hen ma secrétaire général men haalan en après kono comme ça kadi jiɗɗo jokkade hen foof kadi guɗiten beele no ara jokko e golle ɗe sohna Diye Bal koko yaldi kono en attendant o wara kam mi totta konngol ngol Mama Farmata Bannor kañum ne haala hen ko faami hen haala hen miijo muɗum Mama Bannor bisimilla. Assalamu en calmini ceerno men ceerno Nourou en beltanimamo en mbimo kadi bisimilla makko ɗo e wuuro he en calmini bandiraɓe fof en calmini Sarif Abba e darde mum e ko kanko kam woni foof
ko neɗɗo dariiɗo jokkuɗo pewnuɗo en beltanimomo no feewi en ñaagui Allah kadi en ñaaguinimo moƴƴere kadi yo Allah juutno ha juuta en calmini rewɓe Havre fof e worɓe ɓe fof calminama juurama ñaganama Allah moƴƴere eyyi so rewɓe ɓe moƴƴi feewi tan ko worɓe ɓe goni fof sibu so gorko jaɓani haydara ala ko gasata ala ko debbo wawi gaynude onon ndesi min kono ko onon kadi dokki min kadi sembe e doole e wawde suusde darade daranade diine daranade fof eyyi amin jetta Allah min jetta on eyyi ruttiɓe yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗumen wuurɓe ɓe yo Allah junnu balɗe men moƴƴina battane gurdameji mumen eyyi enen kala e julɓe eyyi rewɓe Havre kadi calminama ko dariɓe koɓe darani fof noon eɓe darani diine eɓe darani jaam e jamalol kala ko keeɓi ɗo e Havre hay goto heddora kala ɗo ɓe nodda koɓe nootiɓe koɓe tinniɓe e yidde tan e jarnade ɓe ko hono ceerno Nouru ko wino koko kañum fawi ɗum e juuɗam rawane te ari ɗo e nder salle fof yimɓe fof ne tawa e minnene nde o fawi nde wona min goto o fawi ko Havre fof o hokki kadi ko Havre fof e mataw moƴƴata tan hunde ma daña gardiɗo kono ko Havre naɓe fof jeeyi kañumen dokka eyyi nde halwar yonti rawane duttirima e yimɓeɓe mbimi halwar yonti caali halwar nena waɗe eyyi kanko ceerno min kumpodirani haydara so Allah ko neɗɗo moƴƴo ko bawɗo yidde ko tinniɗo so nangi o woppata téléphone makko ɗo heediri fof kumpa ala ɗon joni noon duttirima e rewɓe Havre kalanmi ɗumen mbimi ɗumen joni halwar o yonti kala leegal leeɗe ɗe Havre woni ko leeɗe 5 walla leeɗe 6 kala leegal ene waɗi mawɗo muɗum eyyi gadirimi leeɗe ɗe fof mawɗo fof gonnoɗon kalanmi ɗum eyyi ɗo boîte Belleville ɗo ardi ɗon ko Hajjadiye eyyi kalanmi ɗum kalanmi Muynoye Mbodj quartier de l'Heure kalanmi Hawwa Birom ɗo Marouche ɗo kalanmi Soda Konté Mogayar kalanmi Coumba Silla ko Gouroubil eyyi kala mawɗo ɗo heedirno kalanmi ɗum woni fof kadi dari banggue mum eyyi ndeɓe keeɓi moni fof ko heɓanno ɓe ndendini ɓe pawe junggam ɓe mbi neldat min halwar e on saaga noon jokkodirmi e ceerno kalanmi ɗum eyyi fof yettoyima Allah jarama on jarama e teddugal moon e darde moon gila nde o fayimi hen ha faade ñalawma hande o e goto rekkilani hen jarani hen caggal eɗen ñaagui Allah tan ko wiya o en jokku golle darantoɗen ko Saykou Oumar ko darde mum dariɗen ko pellital mum ko cuusal men ko seeɗa men e cetta kunal men fof ne yaaha oto jaren hen caggal sibu balleten ko koye men balleten ko Fouta so Fouta feewi tan affaire men gueɗe men fof peewi so Fouta moƴƴi affaire men fof moƴƴi ɓesguji men no dutto dona ɗum eɗen ñaagui Allah kadi Allah moƴƴo baɗo ko moƴƴi ko yo Allah hokku en ɓesguji ɗi donta ɗum donta darde men nde dariɗen nde en jiiya keeda caggal meɗen jabba paɗe ɗe jabɓuɗen ɗe ya barke Allah e nulaɗo muɗum mi jarnima kadi sukaɓe worɓe Havre ɓe fof yaadiɓe kamɓe Ousmane Ba en woɗɓe ala fof ɗum yaɓɓitani e mabɓe ko Allah jogui jobdi yo Allah yoɓ yo Allah wat suturaji Allah oɗon jarlo noon oɗon jaafo banda men kala ko kalmi hen fewani e Hadja Binta Ñangnen ɗo jooɗiɗo yeesam ɗo wonne ko responsable ɗo e wuuro he affaire mairie kala enna cohluɗo ɗo enna kadi nokku e galle e darde e mairie ko kanko wonan ɗum ɗo affaire saluji fof amin ñagonomo kadi Allah moƴƴere kanko nde Allah nawrotamo yeeso fewna kabaru makko fof e sara kulle amin kadi nen ɗo e amin sibine jeeya wawde ko kanko goto woni ɗo hande sara kulle kala ɗomin dari ko dariɗo ɗomin gondi ɗo woni fof koye amin wondi amin ñagonomo Allah moƴƴere e min jetti Havre fof min mani ɗumen min duwanimo ɗumen oɗon jarlo oɗon jaafo kala ko moƴƴi e haala he koto jomiraɗo subhanahu wa taala to ɗo ummi ko ñawi hen fof ko ram ɗo ummi on jarama banda ɓe on jarama haalama moƴƴi waɗi fayida Chérif Ben continue ñif oɗo ñifi ɗiɗi fof ñifi
ok min ñifi goto ñafuɗa wona moƴƴi e joni noon ko konngol hono enen jiye koko farmata nene Allah jarama jarama ala ko haali a haalino ɗum nane moƴƴi machallah haali tan yurtide waya eyyi mi wimo tan Seydi Ba baaba o haɓe watte ko fof ko minen ndendi havre ala o ala gardiɗo ala keɗɗo caggal golle ɗe fof ko min ndendi hamin paamodi kanko kadi oɗo diye o neɗɗo kadi tinneɗo o neɗɗo dariɗo dariɗo l'islam tiiɗɗo hen surtout ndew fuɗɗara mbaɗede ko gila e difaraji ngari mbaɗi min mbiya min mbawa ngari noori e diine min calo omo rewi amen o nekkani ha hande min ɗiggi ko kanko woni sababu o hamin jetta Allah hamin jettamo hamin beltanimo moƴƴere makko e darde makko e teddugal makko e jawdi makko kala o wawi omo waɗat e noon so tawi o wima mi haala tan alay saago mi haala e mboɗo wiyamo noon Seydi Ba yo Allah junno ha juuɗe Allah moƴƴi teddugal yiddema e diine o yo Allah moƴƴi ɗum no feewi baal oneɗɗo jantiniɗo affaire aduna machallah assalamu aleykum wa rahmatullah aleykum salam wa rahmatullah on fof on calminama on juurama on beltanama Hajja Diyobal ene salmina on ene ngaara jammo o salmini Ceerno Nour o bismimama Seydi Tall min ngala hono moon min dañata kadi hono moon min cikkani wima Tall Guédé Hajja Diye wima bisimilla ma Tall o wi e dow konngol rewɓe abaranaɓe wonɓe ɗo ɓe fof o wi eɓe kormimo kanko Diye eɓe teddinimo eɓe gittinimo gueɗal ha ɗon tan wawi haalde no Hajja Fatimata Bannour wi ni gila e Farah gila 2000 arani gila woro jolani omo fooɗaɓe omo balloɓe ɓe jaɓa ɓe jattinoɓe ko wayno Hajja Salko Mbojen yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗumen meeɗani jattindade diine ɗum adda fof noon ko jinnaɗo amen ko mawɗo amen ko dimo amen min duwonomo kadi yo Allah yurmomo yaafomo yabatte nde mandi Hajja Diye kono ko kalɗa ɗo o ceerno minen fof min jetti hen Allah ene laaɗu mum min beltanimama tibaka kalɗa ɗo mbiɗa minen abaranaɓe yumin gar min dondo min gona jaalo min peŋo Hajja Diye wi min jaaɓi hay yeeso Allah saabu barke Allah ene laaɗu barke ceerno e ceerno Saydou Oumar min jaaɓi min jabri Allah ene laaɗu e saabu barke Saydou Oumar saabu barke o taniraɗo parnorteɗo e saabu o basorɗo leñol hamin jetta Allah ene laaɗu komin ndende Saydou Oumar nguru o hamin jetta Allah ene laaɗu mum komin ndende Saydou Oumar ɗemgal ko hamin titoro Saydou Oumar minen kala ɗumin ngoni min ñaagui noon ko Allah ñagueteɗo hokko yo ɓesgu amen ngu rontu yidde Saydou Oumar hamin ñaagui Allah yo Allah wat ɓesgu amen ngu almuɓe Tijjani en ko ɓe jooɗo ɓe kofo ɓe nangga lawol Cheikhna Ahmad Tidiane eɓe juula de ceerno ɓe juula ɓe goppata juulu ɓe goppata loftu hamin ñaagui Allah noon yo Allah watɓe almuɓe Tijjani en ko yo Allah hokku sukaɓe men ɓe rontude min e diine o wiya barke tane o ceerno hamin jetta Allah hamin jettuma hamin jetta Allah hamin jetta Hajja Fatimata Bannoor min mbima Seydi Bannoor Fatimata ka moƴƴo Fatimata ka katande leñol an Fatimata ala amin Fatimata ala amina toɓa ala amina waɗi nees ala amina waɗi hendu kada ɓorni paɗe ma aɗa jokka en ɗam
kala gamɗo Fatimata aran punta ɗum ha yanta e diine hamin jetta Allah hamin jettuma min mbima Seydou Bannor e Ousmane Sarif Miñam mi wima haydara karala a wiyatake taw ka dimu a namdetake kadi taw ka bi moƴƴo ko ɗon tan haaji hamin jetta Allah hamin jettuma ko ceerno haali ko gonga no garɗa e men nde aɗa jangga école no garɗa e men nde aɗa jangga école aɗa yaha kuruji ma école aɗa yaha kuruji ma football garɗa e men ka cuhlel ko minen nehimo ceerno o minen nehi ɗum ko minen nehi minen nehimo ɗo galle Ismaila Soɗo o jooɗi ɗo kañum nehi o woni Umaro min mbima noon Seydi Haydara kadi an ko ni tan kanɗa waade nene ma jibinɗomo muñuɗa ko belɗam deete wallahi muñuɗa ko belɗam joguiɗa ko yumma basorɗo kadi kalɗum ɗum ko googa e yeneneji koyngalam ngal ɗo ha galle barma wima Seydi Haydara kala sa wayini a wujjani ko ni tan kanɗa waade aɗa wawno fottude wutte jeesoɗa kofoɗa kaajoɗa kono noon wan noon Allah ne yinma wanma kono wanmani no wima Seydi Haydara deete Allah jarama noon bandame noon jarama onon foof ko mbiɗa Binta Abdoulaye Sirne ɗo mi salminimo mi juurimomo ko mbiɗa ko kakkitowo koko kakkitowo so kala e amen cohluɗo ɗo hunde e wuura he ko faati e hoɗande wona minen wona ɓesguji amen fof woddiran taw kanko ko moƴƴo ko munɗo ko labdoreedu ko kakkitowo wima Seydi Niang Baal Allah addi kajjantal wima taalo gueɗe an ka taanum sayibal waktu sa wayni woni tan kaɗa waade nenam aɗa satti aɗa tawi wona yumma wona ko bamma Seydi Tall bisimilla kumbam bisimilla ma nenam bisimilla ma Allah jarama ban jarama jarno ɗon jahdo ɗon noon e haala he sey ko feewi ko fof woni kono Allah ko woni ko ɗemgal yeeɗe way noon jarama Baal hajabi mama bi kala mon jiɗɗo tan batte wadde hen témoignage bisimilla gogo hamme bisimilla ma no wayi eyyi hande mbeɗa meɗen mbiɗi ɗo koɗe so idi gueyi kono min koye pecciɗo dondu gila iwe yo Allah yurmomo yaafomo o imiri tam ɓiɗɗo hande ɗum capantati manque e seeɗa ɗum noon so ari ɗo kankone no fotiri fof o hakke konngol omo faami ko yehete ko omo tampari ɗum kono ko ade ɗum tawa kadi mi weltima e haala rewɓe no abro e ardogol Hajiya Diye Baal hay minde mi tawanoma ɗo nde mi weltaki par ce que sa naati Fuuta nden haade kuɓeje kewɗe ciwonorɗa ko jugude cuuɗi nane mbeɗa yewtanna Mamadou Diam min Fuuta hanki minen wonno ko toon min mawni min no waɗanno sahaa baba galle itatowo mo wona e tennede ɗon haddiri wulde mum ala no hadditi wudere e jaam suudu mum min ɓiɓɓe bimɓi goto fof ha heccegineji mum keewa kono on saaha ɗum nefnaki wiyete ko min ɓuuri fuƴ min wonno heewita ko watte koye nangue jiya ɗin dogaɗi paata e ɓuuɗu jam ha jomum daña jam min taw ko bandugo tan jogano soko wumboyama ko ñalloroko nder suudu ma Allah kam o yalta tan ko jooɗiɗo tan hande ɓe artira fof min so yi ha ɓooyi koppi ɗi ñula ba warte gude guitte he itte gude he kadi watte tuba kesa min ɗum ko Fuuta hakki min so yeehi ha ɓooyi on saaha gaynako o taw ko tuba mum suddoto wurda warta tuba ba suddo
so wiidi wuurda tuuba kadi aynoya min ko ni wonno fuuta hanki kono Allah itti min nden bukkude waɗete noon so ɓoyli kewani ko ndungu ɓeeri mala addiɓe dande maayo ɓe jaha gukkoya garta haale hay goto daɗani hen fuuta hay goto daɗani fuuta ɗum noon so tawi tawama ɗo ko fuuta tan ɗon ɗo awa eɗen gonde ɓinguel men bani men debbo Kadiatou Tall nde garmi tawmi ko Ousmane en mbi ko kanko yiɗi yo won vice président kanko Kadiatou tawde koɓe sukaɓe aɓe keptinimo kadine ko garannomi ɗo ɗi duuɓi fof mbeɗi yiya darde makko hanke omo siftinami o wi minen defno toon wonno min somi ari mi yiyata duwonoɓe ɓe accitaɓe Allah wonɓe nanat misali no mbiya min kadi mi ari ɗo ceerno hettinanimi malla o jaranimi so neɗɗo darti jarade ko gollam tan wona gonga e mum ko jargol Allah ngol ɓuri Allah wi ko fo qul i'malu fa mu'minuna o wi saɗa golla tan golluma Allah yi o wi so Allah yi kala gonɗinɗo Allah ma yi caggal nde nelaɗo Allah yi golle ɗe so tawi noon gollida tan wi ɗiɗi yi idi hay goto mum yiyata par ce que wawa yiide hoore makko so nata koye darogal mo yiyata hoore mum noon wawa yiyede goɗɗo kala garduɗo ɗo tan ko min so yiɗi yo fof min kam ala ko mbawmi hoore tan wawano goɗɗo kala garduɗo ɗo ko yomi yiiɗum yo andu somi yeehi ɗo ko ɗo paytomi ɗum hay somi kawrini andi tan kala garduɗo ɗo Cheikh Oumar noon Cheikh Oumar nanto Allah ɗo ɗo gonɗa fof omo yima ko ɗon ɓe ɗo woɗɗinoro ɗo ɓadi wonno arnoɓe yomi yiiɗu men ɗo yomi yiiɗu men nde mi yiyanoɓe mi yiyani ɓe ngol lawol te min wonta yiidirde kadi min ko Cheikh Oumar tan jeehanat mbite Cheikh Oumar nanto Allah to e ɗum ɗon Kadia so julɓe mbi ko an jona hen ko kamɓe mbi noon wona an darti ko Cheikh Oumar nodduma hen neɗɗo noon sa noddama e Cheikh Oumar ko tawɗa yumma en no nodda no nooti taani en no nooti te jettatɗa ko taal taalɓe fof taaniraɓe Cheikh Oumar fulna fof jiidi ɗum ko teddugal ngal Allah addanma ko teddugal ko yimɓe fof jiɗi ardade Allah ardinma wona an suɓi koɓe gondunoɗo koye jinnaɗo ma yo Allah yurmomo yaafoma aɗa andi saatuji eɗen jejjita Allah luɓa en totta en Allah teta mettinen Allah wi en jettani ɗum yettude Allah ko ƴewde ko Allah waɗani ɗum Allah hokkuma ɓiɗɗo gurda hen ha ɗo Allah haalni fof Allah nawa poɗɗa ko yettude Allah ko ronkunoma ko par ce que ko cuɗani o wi almaru wal banuna zinata al hayata dunia o wi ɓiɓɓe e jawdi ko cuɗari aduna tan kala hen ka waɗani ko Allah to a tawira toon Allah hokkuma jinnaɗo debbo mala gorko gurda mum mawna mawninma muyninma mawninma ko Allah lomtino Allah jeeyi cikkuɗa ko an jeeyi Allah wemi tefi ko jeeyinomi ko mi nawti mbiya Allah pourquoi aɗa nawta Allah wiyata pourquoi kanko jeeyi poɗɗa ko andude de Allah mi hokki kam wonde oɗo hami mawni hami wawani hoorem Allah a jarama Allah wi on jettani ni o wi so tawino on jetti kam la in shakartum so tawino on jettinomi la azidannakum mi ɓeydanano kono wasde yettude noon so Allah waɗani en ko weli ɗon mbiyaten alhamdulillah rabbil alamin heggol fof welto hay Allah waɗani kam Allah rokki kam Allah siftori kam so Allah waɗe men ko yiɗi ko mbiyen woy sayo Allah waɗay men kañum jeeyi neha jawdima ha faya kirsa ñama beltoɗa Allah wurnuma kañum andi programme waɗema hay sohluma to banggue goɗɗo ittuma nawma mbiya Allah pourquoi Allah wi noon ko ƴetteteɗo e banggueji fof so waɗanima ko welma
jettamo e ko welma ko so waɗe makko ko welimo jettamo e ko waɗe ma ko welimo ko daña noon baguiji fof bénéfice Allah ɓuuri wawde yettede ko nde beltinɗade to nde waɗe ma ka yiɗade ko nden poɗɗa wawde weltade sa weltanimomo anni ɗum de ko Allah tan wawi waɗirde ni o lottinanma ko ɓuuri ko waɗanoma ko kono sa waɗa bettinananmo noon accitma e mettema ma wonda ha kadi goɗɗon aran wonma consolé taw sa weltininoma Allah consolation mo dañata ɗon e weluyo mo dañata he andude ko Allah tan wawi ni te hay goto artirta ko Allah nawi o nawi yeehi sa weltorima ɗum tan Allah weltinma kala ko wonno caɗele ma Allah ittanma e ɗum ɗon noon seydi taali nene ma ko Allah ƴeyno nawti kono woppiɗo hannde an yimɓe ɗon mbiya ko an ardoto ɗumen ndekata umon e nder ma sa yandoto to nene ma woni tan ƴewde yimɓe ƴewatma ɗo yaltu jettana Allah yimɓe ɓe daroɗa e ligganade Allah mo Allah ɓuuri yidde o Cheikh Oumar Allah hokkuma moƴƴande e Fatmata Mbannor a jarama mi ɓeydima weltade nde Hajja Diye wi ko an haalata ɗum ndeke mi juuman alhamdulillah rabbil alamin Hajja Diye a jarama mbarndemi tawanoma ɗo ha mi wiya ko an ardoto ɗum ɗo wona surchargé e ma ndeke taw mo mbimi yo ardo o to ni mbaɗa e mum eyi mi weltima e Binta Ñang e Sira Gako tinne mballe tawde Hajja Mbannor mballon mo ono tan to Amnata Ñang woni to Binta woni e o gasi ɗum ɗo kalmi ɗum koye yeeso awol fof e o gasi ɗum noon ane Sira tinne gonde e Famata Mbannor mballon mo e dongal he e ligganade rewɓe awra fof e o jokkondira kam jokkodiron e rendo Cheikh Oumar ngo onon rewɓe awra noon ko onon woni membre d'honneur dental ngal so ñande jonde nde jooɗote Paris min jiɗata ko rewɓe awra yo ƴewata place spécial Ousmane wiye rewɓe awra nan ɗum ɗo tan jinnomi ɓeydude hen mbeɗa yettanno ummiɓe haade hokkiɓe renndo konngol baɗam Khadija Mbaye ummi ko gila Mantula Joli kala ɗo mennomi darade e Europe omo ƴetta billet makko o yoɓa hôtel makko o dara o rewa hen liggi rewɓe gasata ni ko e Idi Gueye e ɓinguelam Aissata Idi Gueye e Famata Idi Gueye onene ko noon yecci hanki tan o wi Italie e nowtoyade koɓere bannoɗo toon e dental Cheikh Oumar e Mamadou Thiam e Maymouna Gaye gardiɗo renndo Mantula Joli e Abou Thiam e Idi Ñang taɗum ceerno Amadou Boynaji kamɓe fof addiɓe kono hawrude e ñalawma mon hannde assemblée général o Allah jarama on jarama jafoɗo min konani tettidde ceerno rewɓe mbiɗaɓe wattu hen Dieynaba konte koye mawɓe alaji Sadi Dieynaba Sharif ɗon an kam ko an woni sappo o tawa ko Sharif suuma yo yante maɓɓe donc eyo Allah jarama on jarama eɗen jiiɗi hokkude konngol tan rapidement parce que yimɓe hen wadde réaction fof ma ko ɓeydi joni ɗum no sall sa gayni tan ballani ɓeɗe Baba Idi Gueye ne heɓa konngol inchallah assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini ko yidde ruttade han seeɗa e haalde ko fewti e rendo Cheikh Oumar eɗen poti yettude Allah no fewi noon par ce que pour min e yiyandam ken addanaɓe ko wiyete solution ko eyyi holko pammi seeɗa toon noon ko ɗismi famde seeɗa e golle Cheikh Oumar enen fof sen teskima mbiyeten ko Cheikh Oumar Foutiyou mboɗo sikki tan famimo ko bandiraɓe meɗen layannaɓe ɓe quoi e yiyandam layannaɓe tan paami holgonɗo Cheikh Oumar so ƴeewi layannaɓe en tawat kamɓe koɓe yejjiɓe yettode mabɓe sa naati e nder ɗum ɗo mabɓe kamɓe ko lay tan ɓe mbiyete enen ne solution mabɓe pour enen France naɓe mboɗo sikki hen dañɓe solution ɓurɗo wadde importance hande sen ƴeewi sen duttima e gurdam Cheikh Oumar Foutiyou Tall min taw la démocratie mo addaneno eɗen poti yejjide ko heewi surtout ko fewti e leñamagu koyne wiye ɓe ko ɗum ɓe ko ɗum ɓe ko ɗum Cheikh Oumar nde o ari ko ɗum o adi ittude
kono noon Fuutankoɓe mboɗo sikki yo Allah yaafo en paamani ɗum ko sen ƴeewi hay e nder galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall sen ƴeewi hay e nder galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall en ganda no fewi de ele koko naneten min taw galle mabɓe ala comme ɓe haɓe kala ɗum tout le temps ala fof moɓe jiiɗani e Fouta donc noon sen enen France naɓe mboɗo sikki ɗum pour yettude Allah ganden ko solution gaddaneɗen pour soit men janggo tewle ɗe mbaɗa facile taw mbasen jogade hen probléme quoi on témoignage tan joguinoma ko mbaɗa haala e rendu Cheikh Oumar Foutiyou Tall Allah jarama on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti Allah subhanahu wa taala baɗanɗo en ken mbawa waɗande koye men dokkuɗo en ken mbawa rokkude koye men gaddanɗo en ken mbawa addanoyde koye men on nani on mbimi ni en jetti Allah en jetti ceerno Nourou Tall sabu kala ko daña kala ko heɓa kala ko anda kala ko faama caggal Allah e nelaɗum e taani ko en ko kanko o addani en ko mbimi ko ken ganda o addani en ken mbawa addande koye men omone rokko en ken mbawa ñagade ha ganden keɓen Seydi Tall yo Allah yetto moƴƴere dongal ngal Allah ronma ngal a yiyata teddede muɗum a yiyata kadi ko woni anniya ma ko e fandare ma e ko joguiɗa miijo yo yettinoyde Cheikh Oumar Tall radiallahu taala ɗum ko gasi wona ko kalta e ɗemgal ma ko gayni wala Allah koko gayni ɗum gila haalani yo Allah waɗani ɗum ko dogata jamma e ñalawma suba hay kikiɗa aɗa woppi galle ma aɗa woppi ɓesgu ma aɗa dogana Cheikh Oumar kanko ɓuuri yiide ko jahata ko ɓuuri andude ko mbatta ko a meeɗi yiide tampere muɗum a jogora yiide e tampere muɗum ha ila yawmiddin ko pawajmi hen tan seeɗa wonko jiimi ɗo hande mi hewani yiide ɗum e riñoji walla e batuji ɓeɗe seeɗa noon ɗum ɗo hande onon rewɓe abra saabu mi yi hakkunde Fatimata Bannor e oɗo Diyebal hewno wiide de ko kaari haali minne mabɓe haala mi seeɗa noon ɗum ɗo hande won noon min gona navigué ko min jii fof min kaalat heewi wonɗo coɗuma mi cottuma kaari haalimi haɗama haalde kono min ko ponnomi haalde ko haalimi haalta yalla yoɓon moƴƴere kadi ɗum ɗo ko sifa janginde hendiɓe ɓe hakkude Baal e Bannor ko janginde onon heddiɓe ɓe goto e mon fof wawi yondinade e goɗɗo on firti ko yiyam ala ɗo min ala ɗo mi seedanima won ɗum kadi mbeɗa ñaago Allah yo rewɓe leydi ndi fof mbayni rewɓe Loyaɓal naɓe mbayni saabu ko on tan jogui probléme so tawi on ngala probléme tan kala ɗo yaaha waɗan kawral waɗan deere waɗan jokere enɗal mi ñagani moon Allah yo Allah rokku on rabde rewɓe leydi ndi fof ha mbayano mbaɗon ni kadi on dañi tampere on dañi teddugal kono on jeeta tampere nde on jeeta muusiri sabu ko Allah e nela ɗum e Cheikhna Ahmad Tidiane e Cheikh Oumar jogani on ɗum ceerno Nourou yo Allah yettin fandare enen kadi worɓe ɓe tinnoɗen par ce que Fatimata Bannor wi ko enen cembintaɓe kono wiiden Fatimata Bannor yaha keɓa galle leloɗa ala sembani sembi so Fatimata yeehi yo joom galle mi yaaɗen yo ɓikko ɗum jaabi hen
par ce que wona famata sohla wona joom galle famata sohla ala sohla ko ɓesgu ngu so yumma yeehi baaba yeehi ballima ɓinguel yaadi hen ko ɗum woni ko jiɗɗete jaafoɗon noon haala kan no juuta assalamu aleykum wa rahmatullah Sarif min calmini min juurimama Seydi Haydara ko ceerno wiyema ko noon hay goto nangatama an ka Sarif ceerno wis nde naki ferguitoy ma ko gonga yo Allah juutnu gurdam maɗa Allah kadi tabitinma e ko gonɗa e no mbaɗa ni sabu a yiyani hoorema a nanggani hoorema no poɗɗa nanngude hoorema aɗa tellitini hoorema ha so neɗɗo renaka daña probléme yo Allah juutnu balɗe moƴƴude batte assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko alay sago yittiɗoɗone haala iɗi haali témoignage rewɓe lowama rewɓe lowama de ko somi ko fof koko nandiri mi arta kadi ha leegal to konmi ɗo ti hen kominen kotti leegal gotal ko jooɗi ɗo ko fof mbiɗa wawi wiide ɗon hen koto leegal to duuɓi hande woni wiya duuɓi capantati mboɗo ardiɓe association hay lawol gotol mi meeɗa ummade umminde hunde haalde hunde ɓe jettimi kala ɗo darimi koɓe darimi gila ceerno nuuru wiyen aɗa ko téléphone aji maɓɓe holno jaareten holno garteten hay goto mabɓe yiiɗa arditani miɗo salɗo taw wona min ardi ko duuɓi capanɗe nayyi e duuɓi joyi komin potti e nokku goto min meeɗa yettodirde hay ñalawma goto ko jam woni ɗon ko gonga woni ɗon kadi min ñaagui Allah no min koddiri e jam ni yo Allah hokku min holtirde noon jam ya barke e ɓe rasul e ɓen ɗo kamɓe fof ɓe daarami ko yimɓe moƴƴuɓe tiiɗɓe sembuɓe sembinɓe kala fedde fuɗɗinde ɗo e avre oɗo leegal amen ɗo fuɗɗi e kamɓe fof noon ɓe ɗewi hen ɓe moƴƴini avre fof woni neɗɗo goto mboɗo yetta Allah mboɗo yettaɓe yo Allah juutnu paamodiral ngal yo Allah moƴƴin mi fotano ruttitade haala heɓɓono ko kalɗa ɗo hoy fof mi arta hen kamɓe fof koɓe ɓerɗe goote jetti ngala ɗo hen e Allah jarama on jarama jaruɗam Abdoul Ly assalamu aleykum bandiraɓe ko ardi fof eɗen jetta Allah ceerno Nour min ñaaguima ko gueɗel gotel duwanoɗa min Sarif minen sadelnaɓe Allah ene laaɗo muɗum darde nde o dare sadel nde wona to association wona to ƴewde saluji wona to liggade min ñaagui Allah ko yo Allah juutnu gurdam o to yiɗi nawde sadel to yettoyo to duwano ɗon ha sadel yettoyo toon ha ko wona sadel yettoyo toon min ñaagui on duwam kadi duwano ɗon ɓesgu leydi ndi fof kala ko haaƴi hen yo Allah artir ɗum kala ko majjuno hen yo Allah hollit ɗum min ñaaguima ceerno mbaɗanamin duwaw keeriɗo kala jeeyiɗoɗo yo Allah artir ɗum wona ni debbo ni gorko Sarif noon hamin duwanimo ko waɗanta sadel ko Allah inoɗa ɗum ko Allah tan yoɓatamo ko Allah tan yoɓatamo amo wawno wiide ko Sarif sa tawi joni hamin liggoto e makko annata ko Sarif ta ko mo lawƴo walla mo fit o ƴeewa sali o ƴeewa foof ɗum ko yettere Allah to yiiɗi yettinode sadel to duwanoma ha yettoyo toon ceerno min on jarama bandiraɓe
bandiraɓe joni noon kuccenen installation bureau kesso ngo bureau kesso ngo joni jiɗɗen huccande secrétaire